Hidayah. Warli. Hei. Hidayah hande kam yoti awara adilla tarariya ma awarta? Tahawa awarti fen bawara salem ni bi bi adun haro dilin desare. To an jawabu jaran noti fa fabido. To min idaya mi famai wai do on wani jawabu am. Jawabu dume ma? To alari goddo wari sali wolwanai makam ando wala hajima. Don mi di yugoma. Amma an hida ado jodi sugli hore ma do yaro Tramol. Wala ngel dere gotel o wara otoskini. Yaro Tramol jalari do. Ne kato a daitimo. Min kam yoki ma sawari buranti. Min je ngida do. Mi o tefa mi moyili tangena ma. War tangena ma do yehi kalkal. Dede no ngida no awaido ado sewi banido. Median bo mi nasin dere ngenam je do wili. Na ira da buda je modo be Tramol enway exol endo afamiko. Yawa. Ayi no Allah wadi kadi tata alara redu fere don je kew artata cede wargo redu fere don je cede artata dum wargo to je ando cede arti redu man wargo bawo man redu man bo wari ina to emi mobe do pada tombe dum man redu man amma kambe de dauraje bornata do si Allah mu yani be darata yawa yimbe selfie do to e fotti biam berote filma ngam redu am yimbe TikTok do tik do to be laaliyam kambe bo be film ngam redo pat be yerba to redo man tan mi do moyi nabi kadi to na do nyama to ke bata redo to do dar Noi Mariam. Wala. An be moy ngaddu da am do ande. Sadia. A ta wiyam inde mako. Mi andi. Ba de mi jawi mi fama. Dume waddi ma am Sadia. Na Mariam jam pete. Ah, sam. Haje ma ka dur. Cheta kam fotay wadde do. A fami. Min mal jawu kam. To goddo wari yaabi addo kam. Mida enam, mida kodo numata, mida kodo sekata. Afami, biar mahaje maman. Wadi kwa koferon, mido yi di kanko bo wati na yama kilo, mida kilo mako dorta doa. Tap! Awi, hat kilo mako dorta doma? Bemada imbedi do diga bendaniam hami mauni mi meden nango hunde on goddo waddata petel ha am illa hunde ja wolwi bema imbedi do amma mi fotay mi hokke lekkido gam to lata ke mi hokki ma lekkido ko mi nyiraw ma gorko nasti hama o sekan o wiyadum kidoma mi fotay sam anani min kamarum yer de timmi min kam mi wonandi ya baro be fere ko ajami pat mi andi mi wadde na ko tisina haajia nene mo mi wari kana mallu min kana mi taski on mi wari sam bannin misalata ko sargu jam to mi wi ko do bannin dole wada fami nani mallu yo wa ya numa do balle tati aloro ha mamal jam jobari mon danno waddi tamam Jobari kam seto alorake. Tabi wie, ono robe juta. Purnal bodon. To wari ha amal jabu. To mi wirum. Jobari yam. Medata alorako. Seto alorake. Ananina. Ono di. To nilino tamete alorako. Thank you.
fashike ni kausuna ha ko yul wata ro para dande am takki on biyo wa mer bana lai Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yeah? Wato an kam a wonni bikkon fattude pat be Tramol a diwi bo pap a wari haadu kanko bo hidaya man ha a wonna mo dum. An bo ko jotta na. Daru. Eh. Ma wari na. Ha ma mi wari. To mi wala wakkari dargo yam tabi ma an diru. Eh? To haada bo jurata wallahi. Wallahi kam do kam haado jurata. Mo yi diga. Mo wari haado panna andi ni dum minon jurata na haado tum. Mo wari haado panna do andi dum. To min darta haado haadu pelle on sanja pelle fere. Be ma bo mi darta haada tum dum. To a ya ta do mari problem be am. Mi lo kali Tramol be ma. Eh? Mi lo mari Tramol la problem be ma. Ha do kan min darta. Ngam banni on sanja pelle fere. Wallahi ngara ala hadu ida hadu rabbi ma mi wala wakati wakati fere na to mi somi darugo hadu na dum hadu man mi darata hadu do mi darata hadu to mi somi hadu be mani hadu wasu mas ayeti ti on on gabanni wala ha on o darata hadu an ka darata hadu I have your Lord again. I know me what to do. That you are not. I know me, I has the me what can I? I know me, I has the me what can I? SK, I know me, I has the me what can I? So, Kajal Jawone Tihadir Dunia Rokata Kap. Under the woni. A fami? Tomi Hokima. Yet the jetty. Delemaji. Hebandium. Go on the yak is Ziman that make. Gata Handerton. A fami? Weara. Heba Yutu Hanga di Mapu. Toyotake. At the Mapu. Sing yan de Wadi. Wad the Tambi Sendirwood. Jobarium. In that jet. Bi nagget kuler ko te toy yande alarba haddo waddan tammi wo daaje ko dume sey afama go kajal kam habba sallabi reena ko ingel bi moy wari hama o hajal idir nyalle jeddido adu dekiti adu dekiti ko wadi ma pat tawol alarba kanju wadi saaro en pat salimi tera bema min fu mi tabbiti fakat ar yara Tramol man amma mi andi wadugo aybe kam dum toggore bi adamaajo ko zaman annabijo fu wodi sahabo en je don non der kefiraku amma be warti der dina islam gam barki Allah Abdulaziz barka annabijo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wartu der himbe gonga accu Tramol gam to acce Tramol babam accata a bangami Cho, Hidayah.
mi nani ko abi amma hunde do mi fuddi dum mi noni yidi fu amma a andi Allah do jarriba bi adamajo be hunde Allah jarribi am be Tramol mi habdi heba mi acca saldo amma insha Allah mi yami numa do ko abi. Hidaya, tu ayata. Tu mene na hoki subolo, ni ata minuma, ni suban hatu. Salamu alaikum. I'm not sure. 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 Wala ko wadi amma na hala on biyo hokkan mo gorko je yida ce ga je yida ro banni kana ya hay inumi mi jutti ni tayi ko video go gonga jikai wadi na mako kan ko ni na jotta kam sita je mari do kalari ya hay na ko yayi na tun fu tai sam ni hosan ko torota mi hawra on be mai jotta min be mon do yidi am ko yidi ci be be mi tsaka ni banni kan ko wala no ko sa ko yida ya waina ko tin ya an halan biya Tramol ado yawi halan lai ono robo do hakilo mun na debi hakilo ni kam ai ya hollam kam min kan kita je mi tai kan ya haina mi wati sare ha mi shuta ai ya suna wannan godo di mi ho mi ho sami ko am mi hokka godo di ya debi tarbiya ma ko je debi halima ko dalila ko kire Tramol bi kire Tramol do tammi mun de bodum na ni leon je ari yara ta hada ta doma jippan leon ma pat jippa generation ma pat bonna ko daye ta ngam ko ayara ta sakla ma itta ma kiyo yero be Tramol min ko jodi mi elar go do mari ki mo na nandi mo do yara Tramol ma yaki ni warti to ta mi siuta aida tari a nangam be hala ji ya wala argument ya holi da mala min kam yanda ko mi do wada na ha to follow ni mo kai ko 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 to run a tour. Wallahi no wodde jewo da no dumu da jitta bota Allah wodde Allah wodde gidal intera kay wala ko me anna gurtido a wala problem lari jera lari ngili nangwe daina adoppa ali yeso ma wakati fere boto mi lari ma semi lari bana selengion de bo je yimata amilla love ni ndeba gal ma sir wala dafa yete fa bo e a lutti balle ma noy ma ka banga ma man ka balde je didi lutti to ayi je dido se kab gen wallahi en bo en yawa to be habbin en huwa pugal be lolo en heba zero zure adi en wagi na bitko me bo kay yaw duma gi lawlaw
dum Tramol on. Esam ha e mi waddi ma esam hado ha mi waddi ayya ayya o we merde wato esam mi yeyi ha doctor William lelele no wata fu mi tokka nyamu go nyiri be maji to jotta mi waddi asa wede didi mi nyama maji sama hako doctor Amolon Amolon Maggie Minamendra, Tramolon. Maggie Minamendra, not in Tramol. Maggie Minamendra, go up. That was Badiman, but Neiman and Marsunium. The Ganana and Sunium, Martin Dogomaru. What you could have very awarded Diamantini, Rosia, what you are most and you got a very Mulara. From Kanju Sunium. I'm a partner to the Mandela. I'm a man. Allah wallahi. Ko ko wani ma ni Allah halama go. Mere banina go. Dan ko man wajja. Allah. Mi anti di ma bi Allah Allah wallahi.